konunkoɓe temede gonɓe jihadenkoɓe nangi e ɗi fitnaji e ley Burkina Faso ni wi haalanane goto gollowo e baale hinne e yurmede e wi makko ko heewi VDPM ɓe ɓooyata e jogede ko ɓuri hewde e maɓɓe fof mbarete ñalade na jonte seeɗa caggal nde nanga e wi o ceediɗo konunkoɓe ana keddo e jogede e wakkati juutuɗo eɓe gollire jaati e wiɗowoji konunkoɓe cakkitiɗe yiyede yo nangaɓe futuri ngo wuro province Komandiori diwal funnangue leydi ndi noga e joyya jeɗɗo ɓorɗo ƴaɓɓino ndu beete law jihadenkoɓe kippi dakorde konunde ɓe konunkoɓe noga e go'o nangaɓe so kolla e oɗo vidéo ana gulliti laamu leydi ndi walla faaɓe joppite e jeɗɗo ɓorɗo ƴaɓɓinde fa hande leygal diwal funnangue leydi ndi yiyama e vidéo ko ɓaɗi VDPN 10 jogaɓe le motoji ɗi koyɗe tati yiyama e vidéo goɗɗo ɗoɓe mbara e jeɗɗo ɓorde e hitande ƴaɓɓinde nde ko foti konunkoɓe jeɗɗonno nanganoma e fiyande jihadenkoɓe jenima e ley diwal Sahel e ɗi duuɓi ɗiɗi cakkitiɗi vidéoji capanɗe konunkoɓe VDPN nangaɓe ji'ama e dow médiaji rendo ɗi tawi oɗal timmugal noon fof wala e noɓe jogora nan noɓe cakkitiri anden noon gille capitaine Ibrahima Traoré ardi Burkina Faso wala funde laamu sefi e nangere konunkoɓe na VDPN